on calminama on juwama on jettama e yeeɓiyankoɓe Piindi TV mo kala e mon ɗo woni ene woniri o jaami kisalla gone men en gatta yewtere men gande ɓaleɓe gande men fina tawa ɗe ganduɗa eɗe jarnima bandiraɓe hewɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe wattuɓe hakkillaji mumen e Piindi TV e nde ɗo yewtere hande ɗen joddi ɗo e goto e dendiraɓe men miñi men to banggue duuɓi khalifa men to banggue gandal Thierno Baye Moctar Sow mo ganduɗa ngol ɗo woni lawol makko ɗimmol ɗo e nder ayawa ngo sen jumani dewgol makko ɗo waɗi fayida so neɗɗo rewi refti waɗi koko wawi golli koko andi bandiraɓe heewɓe kadi namdinoma gartagal makko ɗo en jarnimamaɓe no fewi no fewi no fewi hay sawi noon waɗa kadi saaha bandiraɓe ina goyto no mbiya won e bandiraɓe ganduɗa ko sernaɓe ɓe so jottodirama adano ina keeɓo kono sakke ɗo mbeɓani hebde eɗen ñaagoɓe noon kala ko neɗɗo haalda to banggue keeɓal hade téléphone ngaji no gooti yo hubno ɗum ina walla no fewi wonko wonta e almuɓe he wonko wonta e sernaɓe he ɗum noon jiɗɗen ko yo feew yo moƴƴi yo yuɓɓu ɗum woni anni e meɗen Thierno Baye Moctar Sow ngol woni lawol ma ɗimmol ɗo e Piindi TV calmina bandiraɓe aousubillahi min cheytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani صراط المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أبو من calmina mbolem jeɓaɗo haya o Piindi habdude Piindi TV minen mbaɗa ziyara onon fof machallah min bisimillah noon min beltani mama Thierno Baye Moctar hande ma en jeytu ko heewi seeɗa so tawi fof hejjani hen gila e wannoɓe commentaire uji e yewtere ma e bandiraɓe noddoɓe less en jarnima kamɓe kala e hoolare mi jogui Piindi TV hande gartan koye sifaji ƴewgal ina keewi no fewi no fewi no fewi won sifa ƴewgal ngal kalnoɗa ɗo beele ko ngal goto tan joguiɗa walla hol sifaji ƴewle ɗe joguiɗa machallah Thierno Abou sifa ni no mbiɗa ni wallu ƴewgal kam na heewi na heewi no liggorte danaka ƴewle kam hay goto wawma wi sakko ɗo ɗe puɗɗori ha ɗo ɗe poti na yaaji trop mais mbo kala hen ni no liggorta tan ko ɗum wiyata ko ɗum woni ko moƴƴi machallah min wallu ƴewgal ko min mbatta min mbaɗat guisane min mbaɗat e jungo ma ngo tawi a wonani Sénégal te caggal leydi gonɗa a fotat jungo ma ñamgo nelda min indema inde nenema ko ngal ƴewgal dal min ɓurta ƴeewu tawi a ari noon hankkadi ne minen mbawi laat jungo ma minen ma mbawi timanne wallu banggal ko wiyete ko ramlu ko wayno gisane wiyete ko gisane less min ƴewananma on côté kam ko ɗum min liggorta hen tawi ko ɗo so tawi jomum ko caggal leydi mbiɗa tawi ko caggal leydi jungo ma newre jungo ma ngo portare nelda min indema inde nenema newe jungo fotte tan nelde jungo inde yumma e inde baba non indema inde nenema ɗa neɗɗo foof koko dañi ko ɗo askinte inde mum inde nena mum inde mum inde ɗande hande sa wi Abou mbiyeteɓe Abou ɓe keewi mais sa wi Abou yaay nene mum wiyete naggam e ganda duuɓi mum ganda ɗuma en mo so boba sa calculi koye tottima tan ma yi résultat makko ɗum woni aɗa wawi ɗum ƴewgal taw arani ga no mbiɗani jungo ma diɗi te sa laari neɗɗo foof neɗɗo kala windere doomu adama manam jungo mum ko nandani jiiɗi juuɗe ɗi nandani e jiiɗi jungo goɗɗo o so min daari newre nde rek kala ko woni nder ma min kalanno ko woni inchallahu rabbi sawde hoddirore Allah inchallah a jarama mi arta yettude ñantomi oɗo wutti ko docteur Aboubacar Moussa Lam Aboubacar Moussa Lam ko fannuyanke ko tarikiyanke jeeyaɗo Sindio Dangde woni ko université Cheikh Anta Diop ñalawmaji pinal baɗanoɗi kuɗol kanŋe deftere makko wiyetende paalel juumri e sawo gandal wanno ɗum ko fedde lewlal groupe wanno ko ñande nogas e 2 décembre nde toon to ganduɗa ko kañum woni hono Sindio Dangde Aboubacar Moussa Lam kanko ñantinoɗo wutte jarnimama no fewi no fewi no fewi noon Baye Moctar garten e musidɗo goto wi beele min namnakima aɗa jogui koyte koko kalbe taw ko kalbe jiifa mbimi ala min namnakima on namnima kadi koyte ko hono kotone to banggue rewɓe taw koto banggue arsugo e banggue pegge e ko nande mbe min mbimi min meeɗa namnadema ɗum beele ɗum no wodi waaw machallah Abou ɗum ɗon ko lamɗa ko wayno pegge pegge kam sa laari jamono o ni en yimɓe liggotoɓe affaire pegge no heewi trop saabu toujours neɗɗo min neɗɗo parfois si woni France walla kala gon parfois neɗɗo noddanma fota ko yaade e kotone sappo neɗɗoma ɗum fof ceernaɓe liggani kam te sa laari hande neɗɗo waɗat publicité haalata hotonde ko gananta hoorema danaka an hoorema aɗa fellide ɗe yanana ɗum wawa won te saabu ko wiyete ko hotonde tawno ko ɗum ɗe kotone kalteɗe fof hotonde tawno ko ɗum jeɗinta wonɗo hay goto dañtano probléme tawno hande probléme o fof réglima kono kotone manam koko hunde nde gananta hoorema ko hunde sattude ko secret mo gananta hoore ma wona neɗɗo fof jogui en hotonde wona neɗɗo fof wawi en wallu banggal ɗon minen waɗi komin liggoto hen wallu banggal ni no mbiɗani kalbe tere poche ko mbiyata ko yolfere ko tere poche kalbe jiifa hen ay ko wayni manam aɗa jogui hen ɗon ni nde wata
ɗum minen liggo bangal ko heewi minen liggo wallu bangal udditare minen liggo wallu bangal karange te ɗum ɗo sa ligganama en ha paari hande heewi hellifaɓe Sénégal ɗo min jiiɗa kala mo jiiɗa hen boyin waɗi he jiifa mum ko wayni kamin wonta ɗo jiifa ɗo in wawi jiya en mon fo waɗa jiifa mum yo joni noon wanno en liggote in famɗinte mbaɗa ene sac ma walla tawi ko debbo mbaɗa ene portefeuille ma sac o mo jogotoɗa tawi ko gorko ɗum wawi waɗde jiifa ma sa kesi a joguima hen tan machallah da ko gueɗe kewɗe Allah mum hen wawi ar Allah mum wawi uddide inchallahu rabbi ɗum woni ko musidɗo kam aɗa jogui wiyete kalbe poste mais kalbe ɗen holko ɗe goɗi beele sa waɗino woɗi won gueɗe walla ala woɗi hay battore poste ma tan aɗa yaada hen kalbe ɗe kam kamɓe haydara yakkatade haydara waɗi hakkude te kamɓe machallah ko woni ko nder hen ko maaro ɗetali machallah kamɓe kam sa joguima ɗe wallu banggal dañal ma dañ wallu banggal karange ma dañ sa joguima e jaranɗo haɓɓo keɗol jaranɗo waɗa gueɗe goɗɗe so Allah wallima ha heeɓi en kam da machallah da Allah mum hen wawi muslu he gueɗe kewɗe inchallahu rabbi to banggue kotone ɗene ko holno sifoto beele ko kotone rewɓe ɗe walla ko sifaji kotone goɗɗe joguiɗa e kotone kam ko men banggue ɗum komin liggoto hen ko ɓuuri hen heew ko condi wonta nder condi waɗi gueɗɗe liggorte manam waɗi ɗo ɓe mbiyata ɗo Cheikh Omar Fouti to wiyete banggal ɗumen hedde Gambi to ɗo wiyete ɗumen noon toti wiyete Toubacouta caggal Toubacouta eyyi waɗi ɗon ɗo ganduɗa Cheikh Omar Fouti ñaguino ɗon ha joni sa ari ɗon ndiyam ɗam ko woyo ɗon noon waɗi gueɗe kewɗe ganduɗa hoore ma ɗum min liggoto waɗi leɗɗe gonɗon dal waɗi ko liggete hen si waɗama nde hoton nde inchallahu rabbi ne hasima Allah udditanma kala gueɗe ɗe inchallah ɗe ɗaɓɓata e wallu banggal hoto nde inchallah a haali joni haala pegge ɗe e Baye Moctar heewɓe no mbiɗa ni nami gadda pegge kolluma ha heewa mbiya ko wiyano hen ko mi yiyani ko haalno hen ko mi famani wooda yaaɓe ni ha mbiya joni joni o beele ñagude Allah no woodi beele gandal no woodi taw ko tampuɓe jeeyi ha tampi taw jeyani ko ƴewanno ko wallahi ɗum kam na muusi min toujours ɗum mbiyat mbiyen neɗɗo min kam ko danaka comme ça ɗin kayaji tan dañanmi manam ko wayno neɗɗo jaaɗo ha mbo tampi mbo hooka mbo satta min kam on ɓuurmi sawar tan sah ñaganade mo inchallahu rabbi simin jokkodiri ma Allah okkude men wone walla ɗum ko mbiɗa hande sa laari jamanu ni en a yiyat Thierno Abou Allah uddita ɗum kam hande ta mamum ko Thierno wonɗo kawum ko Thierno wonɗo ko heddi ko o yaha o ɗaɓɓoya neɗɗo hande yima machallah Allah uddinma daña galle ma daña auto ma machallah Allah uddinma o yiya kamne pourquoi o yiya Abou mbo liggo ɗum pourquoi minen mi wawi liggo te ta noon en jiiɗa kam ɗum ko finata o tawin joni noon kamɓe hoore mum ɓen noon gaddata probléme aji heewi hande manam kala kurel mo jiiɗa rek waɗi ɓe gandata hande ɓe naati nder hen teɓe jiyaka hen ko ɓen jakke ko woni ko oton nder eyyi ɗum tagi yimɓene manam kala ñagnotoɗo ya andu ɗo ɗo ñagnotoɗa manam kamen nene ko yakata ɓe jarata saabu comme ni noon neɗɗo arata interview haala kamen ne ɓe daara ɗum ɓe jakara ɓe jikke ɓe garata hema joni noon te yimɓe fof potani waɗi ɓe gandata hande koɓe mbiyanma ko eko ligganteɗa ko ɗum jiiɗa eyyi ko ɗum woni manam ko taki ko jamono joni yeehi ha yimɓe a wawa andu hol gonɗo ceerno bawten omo wawa min noon ko ɗum min kaɓoto manam ha joni noon ha bimbi ha gara bimbi wallu ceernagal kam neɗɗo ɗo kala ko hokki ɗo ceernagal ittata en eyyi kala neɗɗo horoto uddito ceerno ara uddinma neɗɗo horoto dañ ceerno ala uddinma han daña neɗɗo horoto ɓesnu ceerno ara walluma han daña kala ɗin gueɗe foof dal ko ɗum foof noon ko heddi ko ñagude Allah Allah wi do ɗe kam okka on nelaɗo wi duwa kam woni ganna e julɗo kono noon sen duyima tan hasi Allah walla en te sa laari manam gueɗɗe Allah ko o feccin pecce ɗiɗi ɗum o waɗine alquran ɗum o waɗine leɗɗe kala ko gananta hoorema an a janggani a woni pullo manam sa sukki leɗɗe kala ko neɗɗo wawi dañi alquran an ɗayin hen wawi dañ aɗa dañde leɗɗe hen ko ɓuuri ɗum tan machallah eyyi a jaama Baye Moctar Sow oɗon jeeɓa yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗo e Piindi TV en jarnima Matima madame Simila e Thiat kamo jogui kaɓirɗe ɗe koɗo men ko Baye Moctar Sow mo ganduɗa won lawol ɗimmol Baye Moctar ko wona ɗum ko garten ko no heewi sattirteɓe dewle banggue gorko e banggue debbo hutto kadi ɓe cettire ɓesgu won hen o saaha debbo tuuma gorko gorko tuuma debbo ne heewi tuumede e debbo ko rewɓe ne mbiya ɓesgu ne wawi wasde dañede tawa inane worɓe he beele on ko joguenoɗa ɗum machallah ceerno Abou ɗum waɗi komin liggoto hen wallu banggal ɗo ɗo iɗota wallu banggal mo gandanɗa hoorema o ala gorko so ari waɗi piɓol ngol min totta ɗum piɓol ngol haade ngol ɗakkata e ɓandu ma inchallahu rabbi tawi tan ko jaam ma dañ gorko tawi ko gorko on tawi ala debbo ɗa solli gorko waɗi piɓol ngol min tottanma anne sa hutorima ngol nino min mbima rek na hasi Allah okkuma daña gorko heko ɓoyata inchallah wallu banggal ɗum ko mbiɗani ɗum ne na wona e gorko na wona e debbo ɗum so booba on mbaɗat traitement on jeehi hôpital on daari on mbaɗi test on daari ɗum fof
haydara ɗum aynane inchallahu rabbi son gari waɗi komin ligganto on hen rek naasi Allah udditanma hen Allah hokkuma hen ɓesgolago barka inchallah so ƴeewi banggue docteur ɓe noon ki yiide so heɓen yiya banggue docteur gila safuje ƴeenugo waɗi ko gananta affaire wallu ñagude waɗi ko gananta hoorema hannde ɗum ɗo ko médecine ɗo liggoto ɗum waɗi ko gananta hoore neɗɗo ne waɗi affaire wallu banggal ñagude wallu conele waɗi ko gananta hoorema ko ɗoni foti waɗi ko gananta hoorema ɗum ko wallu banggal médecine ɓe noon joni so yeehi ɓe mbaɗi analyse ɓe daari ɓe tawi affaire fof no normal ko hedditi kono ko wallu ko wayno raɓen ɗen gueɗe ɗum danaka ɗum kam kamen la ko mbawi gande men enen wallu putte cakande na haɗa ɓesnu ɗum fof naya ha buttataji permo ɗum ɗon fof fof wannoy tegoto ɗum hanndi ko gandal men tan wawi ɗitto eyyi ɗum kamen ɓe mbawini te gorko waɗa tolnoto si opérama ne comme wallu mi heewɓe mi nana mi émori to opérama te émori ɗon yiiɗa kamen sin taƴama rek nahasi in ustate gorago neɗɗo ko heewi te yimɓe heewɓe hannde ɗo ɗo jiyata danaka ko émoride on haɗi ɓe ɗum won haɗi ɓe ɓesno ɗon jinnomi garan mataw waya yaɓɓi kam e ɗemgal senguma cettaɗo yaɓɓi kam e ɗemgal heewɓe mbiyanma ko so émoride o wonde neɗɗo duumima ene usta gorago muɗum woɓɓe mbima ene usta kon noon so tawi oppirama walla so tawi wonno no waɗire noon secret so tawi ñawanɗe jawanno sellude walla waɗi battande ɗum ɓuuri wawde ustude gorago waɗaɗaɗande émoride kam ina won ko hunde gandanɗa hoorema kamin woni pawgal ɓurgal ngal mawno ɗo hannde société men he wallu banggal gorko saabu émoride o waɗɗo fundata e gorko sin taƴama goho ko gueɗe ɗiɗi sa wawa sade hinerema a wonta won gorko kam waɗɗo in taƴete ɗo gandanɗa hoorema sin taƴama ngol ɗaɗol kam hannde kamin saabu in tegoto ko dow ɗaɗol he futtirende artande tego ɗon joni hannde ɗaɗol ngol nino gorko o fotanno dañirde dole ɗum wonta probléme o ɗum ustat dole gorko a yahata an e hoorema ha a wawata wonta wawa haydara walla parfois sa wonde debbo ma parfois nino jiɗirɗa a heɓirta noon ɗum fof ko émoride watta joni noon ɗum noon docteur kam wawa hen faj ɗum ko leɗɗe ɓaleje ɗe mbawi ɗum joni ko condi watte walla waɗi gueɗe ɗe defeteɗe sa yari ɗum directement ɗon in saynatin joom yaha en toilette Allah uddinma hen okkuma hen tawfi inchallah affaire wallu gorago kam ɗum kam machallah ɗum kam yimɓe fof gandiri minen eyyi banggue gorago kam ɗum kam machallah jeeɓe sosoɓe jaaɓe sidiɓe jagɓe ɓe kaali ɗum machallah ɓe kaali ɗum yo Allah hokke fandinde ɗum yo Allah hokke fandinde nden no ɓuuri sadde gandal fof ko wuune eyyi joɗade ayawo yimɓene ƴeewma ƴeewde men aɗa haala ina keɗima wona hunde wemde nde tawno kala mo ko gollata ko famani ɗum no wawi waɗa ɗum kono ɓernde mum deƴata no feewi donc gon to banggue émoride o haali heewɓe ne jeddodira ɓe mbiya gonowo nder mo yaltawo ɓuuri bonde ɓe mbiya ala jaltowo ɓuuri bonde an sannanma ko jaɓoɗa ɗum wa meeɗa émoride kam sa yi mbo yalti mbo waɗa toon nder effet ha mbo horti toon ɗuma hen mbo yalti nde fuɗɗi yaltude mbo fuɗɗi yaltude kam ɗiɗi fof kala nde mo yalti rek andu wat gonɗo to nder mbo wona to nder putte ha ɗe korto toon wawi heƴde punte caggal wadde jaltowo ɓuuri bonde taw ko nder ta kay ta nder o ñoli si en jalti kina kay ta nder o kam danaka ɗum yakkima to nde o yakkima joni noon sa faji omo bowal ne a fajani omo nder kadi hankkadi probléme o sa faji mbo waɗi dumunnaji rek tidi mbo artat a fajat omo nder ha para pour da sa faji omo nder rek danaka omo caggal ta sellat inchallah min noddiɗo heewɓe mon namdal ɓe no cafrirta émoride hakke ko jiimi hen seeɗa to leydi Côte d'Ivoire e leyɗele mbaɗen Burkina ko nandi hen ɓe keewi habtora ɗum tan koko muusi wadde ƴulɓe e wowu waɗa hen lamɗam hen wooca ko ene wara kew en walla ko ene hijiɗo ko nandi hen jooɗo e dow hen loppe ha loppe jooɗo hen no muusi no wuula woni hen ko hoomere makka wulnete ha wula waɗe caggal mum woni hen ƴettata ko ñambi wulne ha wula waɗe caggal neɗɗo o walla woni hen ƴetta joni jinjara sono lelo jamma setta ha seeɗa waɗa caggal muɗum an hon cafrirta émoride no ɗum fof min cafri minen komi waɗi komi totanma ko condi a waɗande kafe rek ina ala effet mo ganduɗa condi waɗe kafe tan ala effet hay goto tawi ko ndero ala batte tawi ndin condine ha joni tawi émoride mbo yalti ɗum ƴettata tan mbaɗa karitere ndiwa ɗo ɗo ɗum hen in wona ko tampinanma wona ko haɗanma ligguey wona ko haɗanma ɗum ñalawma o so reɗuma de ko heewi ne ko bolɗi tan en dogata gasi eyyi ɗum kam machallah ɗum kam wona ko yakkananma ligguey wona ko darnatma wona goɗɗum dognatade ɗo ha ɓurta ɗum kay sa heddi kamin a ƴettat traitement o ƴettanmo ha cella puɗɗa yoɓ e ko liggete ko a ƴetta ha cella ɗum kam garandi mbaɗi affaire wallu gorago kam affaire wallu émoride fajgol neɗɗo doomu adama ko woni ko nder mum ɗum min pajatma ha cella puɗɗa yoɓ komin kalli man neɗɗo safra ha gasam fuɗɗi yoɓde ha para fuɗɗa yoɓ inchallah eyyi ɗum no haaldo ɗum mbaɗande heewɓe nana jooɗi nana jurno paɗi ɗum ha on ñalawma yetto Baye Moctar en kaali ko heewi haala gassa to banggue udditare beele ko leɗɗe fulɓe men fina tawaɗe e gollatoɗa ɗum daña hen o ɓurɗa dañde wune walla koto banggue aaye ɓurɗa dañirde hen wune machallah ɗum noon kam minen liggo ko heewi ɗani waɗi gananta wallu banggal aaye no yaada e condi waɗi gananta hoore ma ne ko condi rek min liggorta waɗi ko gananta hoore ma ko aaye rek kono minen kam ko ɓurta liggo ko condi
condi kam ko ɗum min ɓurta liggo te ɗum ne danaka min okkira tan après hande waɗi gueɗɗe gandanɗa hoore ma min okken yimɓe manam ko wayno jogui place ɗi ko wayno jamanu o sa laari hande mo yakki agressage raji ɗi kewi bandiji ɗi kewi wargo no heewi hande na waɗi lekki mbiyeteki ɓokki ɓe fof kinka yimɓe fof ɓe ki gandi ɓokki ɗum ni no ndungu watta ni ɓokki naayo ha ɗaɗɗi punta ya tan ƴetta hen itta hen ɓokki guuriki naayi ha ɗaɗɗi jalti a ittata hen seeɗa tan a ittata hen ɓokki lekki fof nayi wawi kono ɓokki dal ɓuuri hen tame ƴetta hen e ɗaɗale taƴa hen seeɗa tan ngara mbaɗa e place ma tawi ko place tawi ko bidik tawi ko magasin kala ko ene wawi won kala immaniɗo e wiyamata eyyi ɗum kam min okkirin jaamu aduna o fof kala mbaɗɗo en ma Allah hokkuma e ɗumani tawi ko wallu banggal uddita nene mbiɗa ne waɗi lekki ɓurat ken liggode ko wallu ko wayno canje ɗum hande ngol ɗaɗo sa liggima ɗaɗol ngol e hon gotol ngol liggoto liggiyaji kewɗi saabu hande ɗaɗol ngol kamgol ko couleur aji tati ngol waɗi sa asingol dowo sa funtinigol dowo koko ɓawli ndin condi watte ko affaire wallu ɓaleyal wallu ko wayno affaire seeɗanuji affaire yo sa heefi dowo ndero koko wojji ɗum ɗon hen min liggoto affaire waɗɗum ko mbiyam wallu affaire immorito min liggoto ndin condi wat ko waddete ɗum min liggoto sa heefi ndero pour keɓa ƴiyalngal toon ñamri ndi woni toon ko raneri ndin noon ɗum tagui ɗum parfois jeeta pullo okkuma jubba kolloƴ rek okkuma jaaha lortoɗa pousa aduna o teta ko ɗum ɗon tan hande heewi ɓe jeeta neɗɗo nokka condi mbo okkira naggam danaka ni no heeɓirin rek ko noon tottiri tawi eyyi joni a yimɓe looto mi lootima ha mi horima haɓe tampi wallahi teta ko ɓe goppi eyyi ko ɗum te junggo ma neɗɗo ne waɗi gandanɗa hoorema hande nder ɗon nokkata condi ndu honduma si memi condi ndi condi fof yakkima hewɓe danaka hande ɓe won hen mbiyata ko ni won hen mbiyata ko ya waɗɗo ya waɗe nduɗo eyyi ndun ɗon ɗiɗɗo fof ɗi moƴƴi kono ndu sappinirdu ndu kala ndo nokkata condi ndu hondu no memi condi ndi ndin condi kam sa yiiɗi weddude ndi a jopono so memi condi ndi boni kam boni joni wadde so tawi wona jofono hol ɓurno wawde ɗiɗo dal ɗi tati dal nokkirte condi sa jubbat sa laari mawɓe fuɗɗo kala hande mawɗo pullo mo garɗa mo waɗa ɗiɗo tati ɗi tati tan ɗi tati ɗi tati donc siwno ɗum ɗo goppa ala ko ɗi tati tan nokkata mbaɗa ɗiɗo ɓuwaɗo hokkirde lekki ɗin nokkirte lekki Baye Moctar a jaama kalo waɗi kam signal wonde saaha o nana gas kono mi wiya hol wasiya mo panta e sukaɓe sernaɓe waɓe no mani ɓe Allah hokki udditare ene jaaha nder ne jaaha caggal leydi ne jaaha e woɗeɓe ne jaaha e ɓaleɓe ene jaaha e olluɓe hol wasiya mo panta e mabɓe ko kalla joni ko wonde hewɓe almuɓe caɓobini ha natti wiide lekki natti jabade ay natti jabade addu sadakeji ha hewate jeeta hen hay batte wallahi ɗum kam na heewi na muusi parfois neɗɗo haalanma situation ɗo rewi e ceernajo an e hoolema a yaata ha a yiɗata sah won ceerno walla neɗɗo ala ma haalanma hoɗo rewi e ceerno a yaata ha e hoolema ana wiyaɗa wadde ceerno ko hono sukaɓe kam ko mbasi toon yoɓe janggo minen foof neɗɗo sa ƴetti haalis neɗɗo o neldima ha on kalli sa andi a wawa ya ɗaɓɓoyan ɗum walla mbiya ɗum ɗo mi wawa ɗum ɓuuri mais sa ƴetti haalis ma après a ligganaki ɗum hanti a lori ɗum ko dañno ko tottima hen ha après te a ligganaki ɗum sukaɓe ɗal kala jiɗɗo wallu banggal ñagude Allah ɗaɗɗay wawi janggo ina koko jangguete waɗi ko gandanteɗa noon koko rona tawi waɗi ko gandanteɗa hoore ma sa laari wallu banggal ɗum ɗon koko rona he wallu mamiɓe ma e wallu ƴiƴamma he ƴiƴamma ɗo ni rona waɗi ko gandanteɗa hoore ma a ƴettat a waɗat lakasa jaaha janggoya hen ha daña hen sa tinnima hen rek na haasi Allah hokkuma hen woni inchallah ta kala garɗo hema ma Allah wallu ɗum inchallahu rabbi eyi ɗum ɗon no woodi a jaama Baye Moctar Sow ko haali ko no heewi nder konge makko teskiɗen hen ko almuɓe yaaɓe ha tampi ɓe mbaɗi jawɗi mumen ɓe mbaɗi kanŋeji ɓe mbaɗi comci ɓe jippi mbaɗi sadakuji ha tampi jiyani ko ponno yiide ko ɗum ina adana neɗɗo o ɓernde muɗum mayde gueɗal keɗigal ngal ko haali ko fati e muriɗe goyagu neɗɗo no safre ha sella nde fuɗɗe yobde Baye Moctar Allah jaama jaama ɓe beltanimama wiide bandiraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e ma ne wawi wadde 77 452 93 numéro goɗɗo o ko 78 116 56 56 numéro Fays ko 77 751 11 34 95 33 751 11 34 95 ɗum noon Baye Moctar min calminama min jurimama ɓe ñaganimama yo Allah ɓeydu gandal ngal yo Allah uddi on jarama yewtere men Gannde Baleebe ko ɗo kaɗɗen Baye Moctar Sow Mati Mar madame Simala e Mansour Soccat kamɓe gonno e kaɓirɗe he Abou Samba Diop yesso ayaw ngo ko ɗo katten ha jewte goɗɗe so Allah lamɗo jeeg